Ƴeftaama e Umar, oɗo sahaabi, yo weli Allah won e makko. O wi wonde gootol amin jooɗi sara Nelaaɗo, yo Allah juul e makko, hisna mo hakkunde ñalawma. Haa ƴelliti e amen, woni ari e amen gorko daneejo comci, comci ɗi fof ko daneeji. Ɓawluɗo sukundu, kadi a yiyata e makko batte ɗannungal, kadi hay gooto e amen anndaa mo haa o jooɗi sara Nelaaɗo Allah, yo Allah juul e makko, hisna mo. O fottondiri koppi makko ɗi faade e koppi Nelaaɗo, o hocci newe juuɗe makko ɗe, o fawi e buhe Nelaaɗo. O wi, Nelaaɗo, anndin am holko woni Islaam. Kanko garɗo naamndaade Nelaaɗo o, Nelaaɗo wi mo, ay Islaam, ko nde ceednataa, ceedoɗaa deweteeɗo alaa so wonaa Allah. Ceedtoɗaa kadi Muhammadu ko Nelaaɗo Allah. So ɗum ɓenni, ñiimna juulde, ndokka asakal, koora lewru koorka, kajjoya suudu Kaaba, so tawi a hattani feewde e mum laawol. No dañirɗaa, maanam so tawi a dañi ko ene nawma. Kanko garɗo naamndaade o, o wi, Nelaaɗo, a gooŋɗi, ko noon tigi. Tawanooɓe ɗum ɓe mbi, min kaawaa mo. O naamndoo mo kadi o gooŋɗina mo. Kanko naamndotooɗo mo wiiti kadi, haalan am holko woni iimaan. Nelaaɗo jaabii mo wi, iimaan ko nde gooŋɗinta Allah, gooŋɗina maleykaaji kadi e defte, gooŋɗina nelaaɓe fof, gooŋɗina ñalawma cakkitiiɗo hono laakara, gooŋɗina hoddiro ko moƴƴi heen e ko boni heen. O wi Nelaaɗo, ko noon tigi, a gooŋɗi. Naamndotooɗo o wi, haalan am holko woni ihsaan, holko woni moƴƴingol. Nelaaɗo wi, ko nde ndewata Allah, mbaɗa ko aɗa yiya Allah. So tawi a hattanaani ɗum kam, fiɓ wonde omo yiima. O wi kadi, haalan am ga darnga, holnde woni darnga? Nelaaɗo wi, wonaani naamndaaɗo ga naamndal ngal ene ɓuri anndude naamndiiɗo o. O wiiti kadi, haalan am holko woni maale mum kam, maale darnga. Nelaaɗo wi, nde njiyata korɗo jibina jeyɗo ɗum, nde njiyata ɓe ngalaa paɗe, ɓe ngalaa comci, waasɓe aynaynooɓe ndammiri, ene pooɗondira darnugol kuɓeeje. Garnooɗo naamndaade o, o yehi. Tawanooɓe ɗum ɓe mbi, min ñiiɓi ɗoon ko juuti. Refti caggal ɗum ɗoon, Nelaaɗo wi, Umar, mbele aɗa anndi naamndiiɗo o? Mbimi, mi anndaa. Allah e Nelaaɗo mum ɓuri anndude. Nelaaɗo wi, o ko Jibril ari anndinde on diine mon. Moƴƴi ko ngannda, Islaam mahaama e calɗi joyi. Ko seedaade deweteeɗo alaa so wonaa Allah, ñiimnude juulde nde, rokkude asakal, hoorde lewru koorka, so tawii a dañii ko ene hajjin ma, kajjoya. Ɗee geɗe joyi, iimaan ko geɗe jeegom, ko nde gooŋɗinta Allah, gooŋɗina maleykaaji Allah, gooŋɗina defte makko, gooŋɗina nelaaɓe makko, gooŋɗina ñalawma darnga, gooŋɗina hoddiro ko moƴƴi heen e ko boni heen. Ɗee geɗe jeegom. Ihsaan ko moƴƴingol, maanaam moƴƴin dewal ma Allah. Aan juulɗo, ɓii juulɗo, tiitortooɗo ko juulɗo, biiɗo hoore mum ko juulɗo.